daninoɓe atri majunoɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Bida, mi naulir take, oh mi sere take. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Assalamualaikum. Fatima? Amadou. Ton petit frère, il est au roi de Mamou. Hein? Au roi de Mamou. Pandat yalti nanam chom cham yew les boliso nday ita les ngax ñisda gutta burdo urlaj ngonto mawdo ngaddanaami ko jaho gammu jitendi kala ko be kaari dum badanmi kala ko be jamirimi dum badanmi so mbi kam yomi itto heñere neddo e galle o mi itto heñere neddo so mbi kam yomi res debbo goddo mi adda do e galle he so mbi kam debbo am gonduda o ya ida Allah balde mu mi tagi leddal dande mu eh ana alfa ko batta ton gambo ana wona cellude tu ngonda to mawra yar to do fof tu mo jewi ça s'il te plaît non tu vas pas bouger ici dé non attends non c'est la de ma famille ne fais pas ça en s'agit de pour une taille non, Allah. Laisse-la. Prochaine fois, hein? Ici. Allez boy, good job. Merci beaucoup. Ay ɓeɗo somi waɗano ɗum ni ɓe bonnat aduna ɓe keɗɗina gurdamam kamɓe fof noon goto e goto momo waɗɓe ni mais je te félicite. Maintenant c'est Merci. déjà carré, tu me donnes mon fils. Ana yiɗi xaalis trop même. Viens, je te donne. Prends les soucis là. Non. Prends ça. Waɗan ɗum ko wima ko sella ko wara bo walo sella ni o yahat noon rabuji nawat ɗum wona kañum nawata hoorem o joni ko dore rabuji jogui ha joni Fatma min meɗa yaha jofni non tu vas pas me laisser hay accam way min jotto amada yahat jofni amada yahat nay amada wad fatam wot accam ɗo Fatima noon a waɗi yimɓe noon il faut kettoɗa ayi o kala ko wi ko ɗum watte a faami a jooɗot deƴƴa sa kala giɗo amad wot accam ɗo fatam jaade amad jahen ar jahen min jaar non wop min jaar rek après somi haali ɗum o fa ama nani an johe restere kala min mbima wa mbaɗa nani ɗum taka ɗum sellu ok Amadou roppo mo caggal de Seigneur, je suis en train de quoi même. Ne me mai. Mai di handa ko nanni gam. ano pala hon baɗirɗam tan on tan joɗɗiɗa tan mbaɗɗam miijiɗama quoi Amadou min ñande fof mbima
neɗɗo sa heewani doole heewani moye il faut ko jogoɗa peeje sa ala peeje feere ma bon gammu jaago hande kadi gammu joogo Bukare nañni kam Amadou aduna o hande sa ƴoƴani a yahata il faut ko jogoɗa palaji hoore noon moƴƴi hen ko jogende plan d' action ɗum ɗo noon woni jogade ay plan d' action ji a faami sa ala palaji a yahata joni hoto gammo waɗata min kay korimi andu fogal woni legal e joni an hakkude ma e Allah hoɗo miijiɗa gammo o waɗa min kam mi anda min miijim quartier ɗi fof mi horima joni leege ɗe fof meɗen hakkille ma yeehi to hakkude ma e Allah hoɗo jagguɗa tan foti wa non min kam mi miijim leege ɗe fof meɗo hewani jaaguji artir hakkille ma gammo o e suudu jongomo ey Bukari haɗani min noon ko ɓuuri fof jalnade gammo e mbiɗa ko o suppu mbam huu hoore mbam huu ndefanteɗa jara Amadou woto yejjinno min aɗani ɗo tolnim komi tampuɗo yew guelo fatimata wasi sillo ha han lebbi han ɗiɗi pawɗi mi ani haydara Sofi, ini masuk rumah Rian, ini dia mana? Ini masuk rumah Rian. Ay, benar benar dia. Serie, sabar. Monde, hah? Problem ada di orang ni. Ini jadi jangan berani ya, semuanya mimi ya, dar kamu semua. Kamu kan jadi badan, kalau fire men ke malah itu malah. mi galle men o fotani wayirne eɗen gurno e beelam hande oɗo saaha fof ko bujiti haydara magas an min ɓurma hewde probléme aji hande mi wiyam no kaw boukar waɗi seɓori semori semorani haydara ko ɓeydi bujitade min wima noon komi najjo e makko mi ɗanta jamma mi ɗanta ñolo mbaram ko rendemo ha weesa komo jangto tan o wedde junngo futtinakam guite min kam mi rokki famde mi noddi to e ballam mbanni kamen ɗum joyimi komi waddede en tan a noddi goggo ma mo mi annda Fatima hande ma waram de komi jejjiɗo carrément noddudema komi jejjude Sofiane nen Fatima yafumi ko Sofiane mala yango nguuram to ko an mbiya yejjidi neɗɗo mo sellani wallahi ko gonga mais kanko aɗa andi o yawata ummade joni somi pari ɗo joni so yeehi ha ɓooyi mam noddum ɗum ala hende mi hannima probléme am kay ayi kay mi wonde oɗo probléme kay o ne jangto kangal nene wonde kangal ne wiya ɗum ɗo mbiya mi haalamo probléme mbiya yejjidi neɗɗo ne yejjidi ɗum yafumi somi pari joni ala wonani haajuma wallahi ko haajam wonani haajuma ali jonta jogui joɗade ha oɗo ƴen mi waɗa tapeji te ko wona ɗum ko jonggom aɗan nen wonata galle he in tolne sa'amu kayna aɗa andi si dañani ko sohli ko dañani ko foti ko dañ ɓerni mu huɓɓade galle he yaha ɗum woni ko metti ko ƴiiƴa an kay waɗi ɗum woni duko mum ko tan woni ɗum ko ɗum ɗon ala sago ɗum ƴewne peeje hande woni élève ma woni maître joni noon mi weddota hande saaki tam nder ndiyam he mi fooɗo ayi mami dañ liigo mbiyete ko sidere poɗɗandu noon battindora hen poɗɗandu cey kono Bukari aduna hay goto famata ɗum heɓani faamude min de hanki mi wirti damal suudu Sofia nani Sofia ina haala téléphone hombo haaldatno téléphone bandum gorko wallahi mi tawi miɗe siñami yayi mum Sofia dal ko haali ko am ɗum ala e am ko haali o wi Amadou ko juulɗo Amadou ko moƴƴo Amadou gorko joguinoɗomi Amadou ni wayi mais min gonta ha ɓooyi seyɗan naate Amadou mais Amadou wayni wona jikku mum ƴew dari meɗe heeɗo ha o liɓi mbimi suude bañah tawoyɗa ɗum to tawoymi ɗum to jettumi ɗum noon e waɗi mais Sofia kaali ko am est ce que ɗum am ɗum ala e am ko o moƴƴi tan te fof mi haalama fof ɓuuri hamnade hande ko weyti ko hande ko namdi kam suppu hoore mbam kum ito kuwamam ɗum an ko jarata an no yaafo mi suppu hoore mbam haalama o sohli ko ɗum ɗo gadduɗo ɗum ɗo janggo ko jogoɗa dande kam fawuɗude suppu faw an est ce que ande non wonko mi haalama probléme am an woni ok yaaf mais Fatima suppu hoore mbam ko ɗum holto dañata mbam ko kuwam ɗum ni mbimam min jogotoɗo boolidam yami naata galle jeni mi wiyama wongo yidade suppu mbam ko mi conseil ma gueɗel gotel yaato jaagoɓe an hoppanam kado han mbiya yahno jaagoɓe walla mi goggo ma o mi anda mo mbiɗa yumma o walla kam min mi yalte oɗo situation ɗo kam nen ɓurti tade kam watti namdade suppu hoore mbam ko gadduɗo namdade ɗum ɗo janggo ko jogo namdade kam
kuwam ɗum fof walla mi on kangal wonno siirade dooɗeɗen mawni joni somi pari mam noddu Amadou wallahi ko kalɗa ko Sofia haali fof inama Amadou ka moƴƴo ka juulɗo ka kellifaɗo ka laaɓɗo reedu te ka neɗɗo kaldateɗo famodire jaɓa yamirore Amadou hen sahaji noon ka sahi mawɗo wallahi ka sahi eyi woto jaranima ɗurto guite haɗa andi kalami ko jarama vraiment weltima quoi mais Bouke min haɗa ndi fof ɓuurimi haawe gammu ma hen wona ngolɗo kam mbiɗa ko suppu hoore mbam huuk jiɗɗa eyi ay deuxiéme fois noon mi rokkatma pala haɗa andi mbiyata yo waɗa gore wori puccu mbaɗani ɗaɗi suppu mi am pour det ay doole ɗiɗi mbi annaar goor walla anda no ɗi mbiyete ko ɗen doole jogoɗɗa jahe abadam billahi wallahi bandam giɗam ambulance ɗum ɗon wawa wadde ɗum supporté somi natti famde tan en ɗonomo nawmo hôpital ɗum ɓuuri sidde min ni mi wurtani de ɗum ɗo kam nen ɓurta han kadi ine ɓurta kay no taki mam noddum noon tan mbiyata eyi mam noddum annani ko jarata Sofia ay hat mi haalama woƴam ha par mi haalama Boucar min welko bam kum to guittam ɗum de jo kom namdi ɗon tan holto jogata andi ko ñalata cu wawa wallude kam ɓeɗum passion ugana haajuma awla ɗum seeɗe wa wallahi kaw Boucar a hanga ka jinne natani ma ko ɓeɗo puntata kono wona min ka ngaɗen andi galle baɗɗi dawaɗi galle heewi sellineji min kam Boucar Allah seedi min komi nayi no mbaɗirɗa o pala tan affaire yi a Sénégal tan gammu jaago ko min fuɗɗi ɗum ɗo te mbo woni hanti e palade action ngaji am te hay dara ko tarden tam oɗo pala mbo waɗi réussir inchallah te gammu o welat joni sifno garata gammu ma eyo aɗa andi mo woni invité d'honneur o mawɗo o cuura e gooɓe cuura e ɗakke o ubboteɗo tan no suura ko seesi e koɗi cewɗi koɗi bin koɗi kuɓɓaɗi ɗi mbaɗa ɗi lumiére précia ɓen fof ko ɓen jogoto organisation o ɓen tottirata caféji ɗi attaye o ɓen bertata leece ɗe pewnitata sisuji ɗi e witte d'honneur mo ganduɗa ono kam jogoto microcentral o ɓen koɓe ɗiɗo ɓeɗa andi an kam aɗa foti andomo woni hen min noon kam haɗani tan ɓurɗo hen weldani on kam vraiment so yimi mbeeco noon e mbaras kamɓe ɗiɗo jogoto microcentral o kamɓe jaɓa nder tam my god o gammu nde yomi tawem non gammu o welat o welat Amadou Boucar kay an kam welat vraiment an kam a naati aljanna e aduna he alhamdulillah min kay dañ probléme kay ko min mo ganduɗa o ala ɗo welda ladde ala ɗo welda wuuro probléme to ndiga ko joguimi Boucar ɗam gurdam han mi yahata ɓoye min kam holko mbaɗmi Ninja, c'est bien. ça va? Ça va, alhamdulillah. Ninja, min no gila hanki ngummim ɗo hen hakkille mum no uddi. Jimmi ko kalna kam holko gonduɗa kadi? Ko woni probléme ma? A haalta Ninja o. Mbiɗa arandodiri kisma. Si, mbiɗa andi kisma kay. Mbiɗa andi très bien. Mbiɗa andi no feewi. Si, mbiɗa andi. Mbiɗa andi no feewi. Mbiɗa andi très bien. Mbiɗa andi. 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 Mbiɗa
ko mbiyen mami de oɗo kay o woni kisma mo gandumo kanko wonno en ko woni aɗa andi mo wala Safia oɗo woni cousin am mo mbiyanno mami an mi nanan kala ko mbiɗa hol ɗum oɗo woni cousin am mo mbiyanno mami o kisma o woni cousin am mo wases mbiɗa ko o woni cousin ma o wadde an ko guurɗa e caɗele ɗe ko fof ko kisma oɗo fawma ɗum ha ko mbaɗɗa kam rencontré e wonde cousin ma o fof ko kisma non Amadou artir hakkille ma wallahi ko nguurɗa ko min ɗum ɓuri muus te mi ƴetti hen peeje ɗe gandanɗa hoore ma wallahi so ɗe mbaɗi réussir ma gurdam belɗa aɗa andi ko payni pammi tan ko Abdourahmane arta wiya galle he cip mi haaldammo o humana Sofia seera keɓta Sofia ma ande gurdam belɗa Bugara yejjitani probléme am. hihi feere ta mbo yejjita Allah suura Mouhamadou Diayto yi Amadou mawnam aɗa andi kay minne aɗa andi nguurɗa ko welani mbeɗa miijo hen jamma ñalawma ko mimami ko tan pahni artir hakkille ma nani inchallah mbirɗo kolce ɗiɗi ma. Amadou ren toon nayi ɗino he mbaɗi lata ɗiɗi Mi ƴettan saw. ara noddu ɗo heñere mum de allo heñeram mbaɗɗa wallahi guel subaka haɗimi noddudemo komi jahɗo jofde eyi wonko e annene an wota haaldir noon ƴeew mbeɗimi ar joni so Allah jaaɓi eyyo ɗum noon cohlunomi joni andi ko cohlumi hande so Allah jaaɓi hay dara weeɓata peejame peccorɗam fof mi sakki te pala on mbaɗmi ala ko wawimi wat déréglé eyyi mbeɗen ar joni mbeɗen ar darde ala eyyi te aussi oɗo kisma min ko exam mi haalnimama ɗum hanki noon joni an wadde ko guurɗa e metti ko fof ko oɗo kisma fawma ɗum ha ko kalanɗa kam e cousin ma ko fof nde ko kanko non Sofia o kisma ndeke komin ɓami wondude ko fof ndeke omo wonde ma mino kay ko ɗum haawi kam an ka giƴum nenam mbe sikki mbiɗa wawi wiide holno kisma wawurno wondude e ma arta kadi wonde yam min cukalel tuksel ngel ɗum taki mi wiide mo kisma o oppani sukulel o oppani mawɗo kisma waɗaka barke mi aɗa ko mbimami hande kala ko musannoma e kisma jimmi ko jaltina ɗum joƴƴina ɗum ɗa mi yiɗa daña mette ko heddi hen ko min oɗo mami réglumo ha wayno montor somi haali ɗum tan gama Sofia est ce que an aɗa andi kisma no fewi est ce que aɗa andi ko kisma waɗi capable mbimami kisma ne heewi pouvoir de kisma so welamo heew pouvoir ɓurɗo kisma pouvoir ko min mbeɗa wawani ɗum te somi wima mbeɗa wawinimo tan jaɓanam je vais régler ça à ma manière min sa anda kam mbeɗa andi holmino kisma boni kisma rewomi ha e nder galle to ndesami omo rewe sukaɓe
mbeɗa andi noddumami nde cikkanɗa komi aray jongom wona ari mari jongom nam aɗa andi ko jiɗmi paamano aɗa andi wiyete gorel joom peeje min noon mi wertima hande peeje joguimi ko peeje e peccorɗe saabu a majjani an ɗo ɗo gonɗa woɗɗanta kam niɓɓiɗanta kam hulɓinanta komi te inchallah so leesɗi mi diwoto so towi mi soro ko jiɗɗa haalde ɗo jongom hande ko suudu ma mbaalani wokere an aɗa haala tan ko beleɗa suudam eyyi wala yejjit Fatima ƴeew wona Fatima tan de yimɓe galle o fof ɓala yegal ɓernde ngal cokotagal ngal e koɓe dogata ko hakkude men yiya Allah sernude en fof mi tini woto sikkum tinani de mi tini kono Allah watta ɗum ay Allah ko tagi ko waɗi ɓernde ma nde guddel waɗi ɓerdam nde guddel woodi ko ummi ga ha sokki ɗo goɗɗum ummi ga ha sokki ɗo ɗum wasani ko tagi Allah waɗi ɗum programme noon te noon paama komi kanɗin ɗo ɓe posimiɓe ha ɗo ɗo ɓe goni joni fanimata kam noon ko nimbami ɗum ha woni ɓodde wotere tamme junggam min wiya ɗum fa nana mi wiya ɗum fa ñaama mi wiya ɗum jooɗo billahi min o ka anda hen kono ay hande haɗa mbaɗmi programme mbi ɗumen ko gammu jaagu joguimi gammu jaagu te gammu o ko suudu ma jooɗi Fatima an wayta Amadou to Boucary woni Boucary min jeeyi ha nayi to Boucary wi hande ko gayni o nayi ɗi hande kam weltira buuji ɗi jittan ko nayi ɗi joni o yaade nayi ɗi o ayni Amadou min oto fontomi de oto giɗi oto fiƴƴide yam sah Amadou anno ko huppita Boucary toon ɓiyaɗo yama yen ɗiwen nani an jaɗa nde ɗo goppa jomum caggal an majjano sellani Fatima il faut mbaɗa bin ganda hay ɗumi goto mbaɗani a yaade neɗɗo happade jomum sellani a andi ko piyo neɗɗo ko baro wuneni haade jomum so ɓoy so watta fiide yimɓe an jaɗa jomum ɓedda ɗum ladde gatta Boucary yottaki ɗon de Boucary yottaki ɗon a faami Boucary si rabuji goni koye galle ɗo mais Boucary si yalti pas jouer avec moi taw piqué ko pas jouer avec moi de no jarata makko ko mbinoma mana minon ko yahandi sah ko nawnoma woni sah jam ɓeddani ɗo ladde gatta mbiya Boucary waɗi ni Boucary komi haalnanima ko foof nat sa waɗi ɗum mbaɗa ko haani mbaɗa ko wennata ɓerdam par ce que déjà an ayi gallo hay goto mabɓe yiiɗa kam te ala mo keddarami so wona an min sa oppi kam toppami Boucary mi oppi foof ala mo jinmi adunam so wona an mi an woni heñeram an woni jeeyeram ha min sa yiiɗi kam tan moƴƴi goɗɗo mi wonda min ko an tan woƴi kam sa waɗi ɗum de mbaɗa ko haani gandumi hande gila nangue muti ɗo ha ɗoge fuɗata ɗo ko an goto jeeyi ala mo ndenduɗa ɗum kam Allah wallima ɗum waɗama walide komi tigguɗoɓe haaɓe tiiɗi min ɗumen komi joguiɗo gammu jaagu komi mbaɗaɗo invité te gammu o noon andi ko cohlumi ko cohluɗa aroɓe gammu o jikroɓe tottiroɓe kafe ɗe ɓen kam aɗa ndimi haalantama yomi taw heɓe fof ɓe mbaɗi pare dow leeso ngo woni affaire o eyyi wadde hande weeɓata so weeɓi tan koye ma ko jiɗɗa ne waɗe ko gañƴano oppe aɗa andi jongo ma mum haydara famɗani gueɗe muɗum wallahi jamma mbiɗa wallahi jamma ala jeyɗo ɗum jamma e nder jammaji de joni min mbiyata yo won garde ha gaɓe gardani o wi o yadanna yo ya aynoya yadanna eyyi o yayi ladde ya ko ollam to beddura Boucary mi yiyami addemo ɗum ko haala am ɗaɗa jewɗa katta ko ani min holloytuma isa wonaka moɗo kollo kam wona han jaade makko ƴewnoy hoore ma haja ɗum tagi mi yiɗano jaada e makko mais a tiiɗi wore tak mbiɗa ma jaada e makko way fiide neɗɗo e lawol e way nayi den walla o dogo naata wuuro hay goto anda fof ɗo naata a andi jomum sellani so ɓoy sere wattata ko fiide yimɓe ko nawon ma woni merde way fanima a waɗi kam way anon ɓenɓenmama gorko ma toi tu es méchant billahi toi tu es méchant de jegen ɓenu saɗa a yahate a yahata merde ha boke wuuro moon ɓe a hoɗum ayo aɗa waɗi e joni yattu suulam jegen mo oppitama noon de min ƴewoynayi haydara mi yahani hay nokku mi yahani toppami mi leloɓe ɗano lellananda to woni ladde e ɗum ala ɗum amal fat va jouer avec moi de temps piqué je vais aller chercher combat makay waɗa zulzul waɗa zegere wegere waɗa monto zulla min wima noon so weeɓi tan koye ma inchallah aɗa andi ko jinmi
aɗa anndi yimɓe Sénégal ɓe kam koko pusti he pusti koɓe njiyaani te ɗemɗe mumen ɗe hay ngorondi lelindi duuɓi jeeɗiɗi hendi takɗi hendi ɗokki he ɓuri tookeede haade noon jamma men o kam noon ɗemɗe ina naata heen walla gete jinna ka ndewra ni min ne mi rewra ni tawa ɓe dañata heen koɓe njii ɓe dañata heen koɓe kaali min wima noon ngannda jamma waɗi walide noon so wiɓe tan koye ma rendez-vous ce soir inchallah jonon aɗa ko jahata ga eɓe cukkanɗa ya je t'ai pas vu non fanmata an mi woppuma galle wona heɓde galle ndena galle hami ara sona cukka yam ga tu n'es pas revenu non c'est pour cela que je t'ai cherché non wallahi coktagal ma timmi joni cukkirɗa am pour nokka kosɗam ɗe kadi nawamen sernaɓe e wile mbila wallahi an somi sertema ha wallahi a wonta woppa ha neɗɗo aynoyo yaha nder ladde cukka e mum aɗa waɗa kosguel an mo mbiyama yag ren galle ala mbatta sona joni homo renata galle o galle kanen ɗon jooɗi ha jooɗi mi kadi minen toon amadou arti tu n'es pas revenu fadama somi sertema han ma wuur ha maaya a wonta sukko gayna hiya Fine, man, why? Okay, look at it. Oh. Wallahi som heɓɓinom han wallahi dañi sa wallahi som jagginom han medde to a wonta sukko gaynak han nokko kosɗe ma dabroy ya joni wona haalninom han tiiɗi hoore winom joɗneɗe pourquoi aɗa yiilo yo kanga ya inde bugani joni ko fuɗɗi hanginde kam mino majo wona mi hanni on on jaɓannende kam mi hanni on gila hanki gila ñande ɗeppere fof mbiɗa hanno on jaɓata henande kam joni nen refino ko wadde kam Fatima ko woni nge bugati digam e mbedde majo nge wom naƴƴo tan majo bugati wo hanga ha paɗi min haadde on jamma e ñolom on meeɗa haadde en haydara oɗo ndaara kam tan o jogo wadde kam ene suuɗe tan walla wara kam e ladde bukala yetti gallo yi yadde amadou weddemo ladde mi yeemi ƴeewemo i bukala ala ko wata sonan fiya kam e lawole mi wimani holo mbiɗa pikari men bugal men kay ko heeɓi bukari sona bukal hanga min ñande mi haalanima ɗo min bukal ko hanga on jaɓan huccuɗe en joni kam on jii ɗum e yitere mon Fatima ɗum tagma ɗogde haɓ somi haalima to gumim toon somi haalima to gumim toon wallahi ha takkaɗo haala ko heeɓi bukari mbiɗa bukal hande fini wigo ne defane hoore mbamo ko to koma mo hoore mbamo ko e wi suppu mum wi ko ɗum o ñamata hono julɗo hono ñamirta suppu mbam ko ko ɗum ɗo wi hande ko ɗum o ñaldi hande wala hawlu fotti kam e lawol tan namdu kam min kam mi anda to guittam ɗum min mi rono ɗo boɗi mi yaha nder leegal mi yaha mi yiira hoore mbamo ko to kumam ɗum el faut to guittam ɗum ha la ilaha illallah jonga ko losol mon ko jogui baɗɗo losol mon janggo so jamma so jaggima ne wawi warde ma ɓuuɓa de haɗa no yiɗi tan kalna kam tan hon affaire o yahati toon billahi ahmadou wallahi ko fatimata wawi do ganno hay wojere tan yiyande rawanu sawi kay daɗat hot tawma tawi min nder cangol to e mbeɗa tournoyi tan min mbaddi guite nayyi wallahi meɗ ɗum ɗon fuuf tan ala girbimi leɗɗal tan almiti mi riidat tan ha yomi heɓta ɗum tan weni leƴƴomi kadi tan ɓesde a dañi adlet no hono mbiɗa hono rew dogoɓe mbiyete adlet won adlet a dañi adlet wallahi ndu wawi do ganduko danɗo fittare mu wawi do ko wonki mo danɗa la ilaha illallah mais amadou aɗa andi ko ñaagui mami noon aɗa heewi haala te aɗa andi an a boya ayi nde feere nde Allah tottima ni hen mbeɗa hutorade galle he wallam saabe Allah
yo ndareɗɗo hakkude men woto yewtere weldum ha cimtade ɗum tan yaagimami de Bukay programme sur programme pourquoi ameɗa bonno programme iyo wona ha gakkama han kinoto wona haɗa andi kam programme o kam heɓo takat programme ma o wa réussir gasi hakkude ma e Sofia ko min dogotamba hama timma yoƴ noon ko ɗum pala A e pala B A o boni tan B o bonat wona joni mami jaggo A famille mille problème tindiniɗaninoɓe artiri majjunoɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni ndam. One combino dami, one combino dami, hey, one combino dami. Bida, mi naulir take, oh, mi sere take. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala.